Ayi la min. Na ne ngimro to suba. Ayi la min. Min nali. Mi ala wado kone fe hay fus. Mi jende. Mais je prie. July. June. Mi dabe mo julta billahi. Mi jul. Na ne ngimro to do 6h mo. 6h on mi findi damiro ko ndela ya ko lewi ala ma de jula ko alla andi salati hay sa. Mi jula den gene tu wana ngono nyam ton ko mi sandi go mi jula. Goddo sa woni ala berne mande no metti tala monori ni da fiidi anda kon wadi yow salli goda asna leer wagudu salli go jula da be di okay jod aya iwa few golle police non ko va préparer golla dem on fallo nya o ni bi ko on fallo dina nge pon bete nyaabe mulla ka ni amo ina na pon bete nyaabe cafe tan mi ajo ala ka jolla garde la mi nyaama buri Hamza ngono lutti ko firgo awa yaw no mo ina na lampon de teron taw adda no adda Hamza adda yaw mi nyam okay voilà mi am so ya la wiide ko defuda ko mi nyama ta mere mi daya de faali no mimi dasi fa dum quoi mimi ma ya mu oi mi dasi fa di pe hakune ngal dari taw angu fiyon du ngare da muni ler ni du de wu hakun ma alla binet ko nu haldu de mimi da ya fena na fi da wada ndelang nyami dina lan kadi ma fena na lan quoi na 1 million haldu de da wada 500,000 ka depo ka numero ya watano dundung ayo ta 500,000 ni sai di dundung ka ya watano ya wai kan min nini ko yakala ndo amilaba nini bilde buri pusmi ala hay pippiru mi ala sayon 500,000 ko no mi birion he ko min tunga de fenane fenami bi on 500,000 mini babe ngano nawni foto ko nabangol be coggu lekki jonno lekki alle ngawri mini mo 1 million wo e batan non nini parce que nini golle mabbe den taw pay man jidi no darti a fami min no joni yo on joni ko 500,000 o bata fere o ni mem madi retre madi tour retre madi deppo ko ni mero ma non to di min na bani di babe ngi sai mi do wadri non kan ko ya fama mimi sofintina na kama sai no babe ma nani ma soro mano hili afami mimi aja kairu mi sen hal dingiru ko chifongol de minu no ma emilo anu nano sai no anda di mburi ko program on mi torani mari ka ndo foko bada wada ndan ko mi andiru ni ne ko mi wondo ay ko mi jogi ko mi do suude telephone ngan jano darugo ni so jonne na mbudi mi sodi telephone getta wada kan mi jonni afami ko nay dum ni wala hebde mbudi ko mbudi alani billahi ko 500,000 wayla jonno mi na bambabe la wuli antono de be mawbe lando be si hay fiya mi na bi dongo darle andi fus mi na bari do afami na ya mono fi alla mi jeji do mali smart being sos anni mi ngande na fi da dan don ti page din fogo mi yawa na makad afami ko do ka andi tukadi on ti kanyum kadi ko mayo confiance mu ngonko afami sai page gono ton anda on million sai mi nyawla ke million ay wadi simtori mad voilà ngodu wala tala afa eka malik fi alla tamiliyeje salo da fi alla fama kidandi awala ngala de falema misalo sai dum do wadi ko jonno ton ma ko dan sani la 1 million wadan 10 million 500 mi benne ma ka kono nyande be suppu ko benta ko nyande be jaga suppu ela ko gonga nini ko billahi ko mi wondo nini modi ya nini hakkunden alla nini mbudi ala onna mbudi ala mi anda reso subdela kono onna nini mi alni mona mbudi ala nene makko ni jodi nande mardo moy modi seldum modi ma no mari moy mi do renti otoje de modi ma dasta do de men fotta doga baba mi hewta ko wonnala won dum sai kadi anni aki wada ngolo digi on di forza tama kadi ki ma wada ngol mali ko ni famu min kan nami ko modi an afami de balle fop bille ni ngene mi nawni kini fi tungi to dépense jiri wonne simi soda e lekki kono oni wodo o jono mine min raw makko do ngara defa don no fop ko fitu darugo kono mi ron ko mali annon jon kon fala may nduga lamara ma do ko welata ma surprise please ko welata ma parce que mi holli ma jon nuno ay gite fi 500,000 okay alo me ko awalla de metto 500,000 tulo dara yande kiki de simi fijire mon dar simi heba kono mi kono hey jono gena fitto ne tan le jumi yana ko na andi mi jon mi ronki mi wata joni kolle
kono force tu yo mi gollu joni si mi haali on jaboto halan kan kadi min nar sila ngalto ko yon fam kam gena algol gila min ni yon lot fittudo kan hay jono fittare tiframa loto sudan dum ma wonci ton tan ne ngay joni ko non ni ono susta dum no hara ka no mi anda konno mi aliranto on susta dum no wono gale do min tande ande no wayri ni ono mi don do parce que do wayde golle do fop min yo min nami gollo ido andi dum min na min ko mi defante do mi nyam min nami gollo mi ala ni on ido fitte tan ne ido ngala ngale don dara menen gite kat ido ngati golle dem joni on min yo da sa te no joni do kuma na dambu ka tangale do mi ala ni on ngami mi kayna joni mi ala ni on ngami do kono nan to ngita mi kayna wala ma o nyaana na kan woni mi nawra mi ala nene abi mi nodite nene ko dum mi ala ni on dum do be ni fi ko dai do mi fittu mi ala ni nene on tonya la won mi do fittu do ami don ki ko yo nyamu wala do ngino nyami timo wono ko tapa ay do no nange to fittu tan hatte bure ko ngomi fitta accite do nene ko aynu mi fittu mi nari on fittu mi ala tadu nene ko dum jokkudo jabu no ne no ngai to jabu no hatte do bure ko ina tawa ko kusila hatte bure ko nene o woy mi fitta fes nene bebe mi suudi no go bure gol nene hetti bure gol cewrum kadi no tawa ko wadi ami jombi ko fi ko fawto no fawtoro do ono no wajetude bure gol fittugol de tande ono do ara na fawnu mi jombani na ko fawtinaw acce fi alla nulaado ɗum ɗo mo tawi on ɗo ko bonere nde anni nene mo tawi ɗon fittude ɗon ne mi dankaki on joni min moto ɓimɓe mi tawa ɓe yemakiti ma ɓe looti suudu ɓe jooga mi haɗiɓe hamironki mi suuɗi ɓure ɗin hamironki nene ɗum konɗo wadde ɗo na ko moƴƴi ɗum konɗo wadde ɗo na ko moƴƴi ni fotoalanginde tunni fi Allah acce baba miɗo soñji on ɗo fi Allah acce mi soñja on ɗo ka nene awalani a soñjala ga tampinala moɗo wullude kono mi gerdata dari ɗum ɗo kamɓe a tampinala few a soñjala wala la fosi nene tori jam nene mi suuɗi goppuregol ha mi ronki mi suuɗi goppude nene nanta leer be kamɓe ɓe fittude leer be ɓe fittude mi faalaka ɓe soñjode kono nene kan nanta non ko suudu ñaamo min on faalama lam maɓinde nder de hakkunde Allah on faalama lam maɓinde nder de gal eɗo wawi ƴettude ɓurogol ina no fittude tandera ɗo min ar mi anda alan ko suudu mi yettu tum minan miɓe fittude ɗo min taɓe fittuɗo haɓe ron ka ɓe andinaɓe selluɓe moƴƴa min mo tomi tawa ɓe yeymakiti ma ɓe loota suudu ara min elaɓe ɗum noon fo ey ɗum noon fo na ko moƴƴi noon ɓe woni wadde ɗo nene nini ɗami tan hullo on gangi taw hikka on waɗa e ɓuri ɗum ɗo nini mi nawni gefe tangon ni min nami gollowo ko onon gollantanmin min nami yangotoɗo eno ñeñeñe mais sérida teddite billahi musi anne fo lanni lambo ko ɗo wiyatami ɗo teddiɗa andi timba komi rondema ñala rondoɗa alam jemma e fodike alaji mani ka hande ɗo ande bébé yo a yande komi faala siko ɓe ko sodannoɗa en han joni ma joɗa sodanɗa en ɗum sonnoɗa ɗum ko restaurant heddita ɗo kesotoɗa a fatayase ɗe min nden mi nden ɗon no wawi moƴƴingol ɗum ɗo Adam ko ɓeygu mari hen ni billahi ko ɓeygu makko en andi kono falma alande hakkude yalla e moodi en sime ñaati ko suudu Allah so lottina so ɓaɗikela mi sikka e billahi ko ñama kokki ko ɓanndu en na ya jaɓam na ya jaɓam si o ɓaɗikela mi sikka ko ñama kokki ko ɓanndu en billahi min o weltala nden ko ɓakkitolan ko few billahi miɗa na ya jaɓam so ɓaɗike ma wi no mi heɓantama voilà mi par ce an tigɗa andi ko naɓma ton ko ɓanndu ma ɗum min mi sendotota ɗum e goɗɗo ta jaɗanmo ɗum dey si mi heɓanimo ɗum joni hare amouru men on kara han hande kadi continta ka
Ara ko mi yaad leerde mi ware bobo no son juma mare sofe bobo no nugde ma ka Voilà, ko nde tuma nonga ay wayri yaltude goy. mi sira fala ko hande sira fala hande mi la mari tamma Boy. Yo sengi video ya re en restaurant après ya. Wa tungo.